Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعلموا أن الرحمة صفات عظيمة في خلق المسلمين، تخلق بها الصحابة والصالحون من سلف هذه الأمة. واعلموا أن الإسلام رسالة خير وسلام ورحمة، وما رسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا رحمة للعالمين. Haray en yetti Allah, musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen yetta mo, ko kanko haani yettude, hiɗen seedoo wondema reweteeɗo woo alaa sinaa kanko, hiɗen mooloo mo kanko Allah, yo o dandu en en sirkande mo, hiɗen jonnita manngural makko ngal e makko, hiɗen du'anoo Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hutuba men on ɗoo hannde no yewtude en fii yurmeende. Haray wattanen yila moƴƴa no faamiren hutuba on e no gollitiren mo. Haray wano gelorɗen non, si yurmeende alaa hakkundeeji meɗen, haray ngurndan ɗan waawataa moƴƴude. Haray tigi tigi on, ko en watta yila annden honno yurmeende nden, ko ɗum woni ko moƴƴinta ngurndan ɗan. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala on, o hollii en wondema ko yen wakkilo wonen yurmeteeɓe. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khayrur rahimin. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala on, o hollii en wondema kanko Allah ko o yurmeteeɗo, yurmeende makko nden no adii tikkere makko nden. Ko ɗum waɗi si o holli en ka Suratul Anbiya, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. O daalani en ɗon wondema, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." O neliraali Nelaaɗo men on si hinaa yurmeende mofte ɗen. Haray non, ko honno waawirten gollirde nde yurmeende? Ko yen watta yila e muuɗum. Wakkiloɗen, etoɗen, yurminen hoore men, yurminen ɓeynguure men nden, yurminen kawtal men ngal, yurminen ɓe wonduɗen ɓen, yurminen ɓe gollideten ɓen, yurminen kala mo yiiduɗen. Haray wattanen yila e ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Anngal yurmeende si jaalike e yimɓe, haray tigi tigi on ɓe waawataa wi'eede ko ɓe moƴƴuɓe. Haray wattanen yila, musidɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen wonen yurmeteeɓe. Haray ko ɗum ɗon woni ko nafata en. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ngol yurmingol, ɗum ɗon hiɗen ƴetti e Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen anndi haa ka ɓe yurmetenoo, hiɗen anndi haa ka sahaabaaɓe maɓɓe ɓen yurmetenoo, hiɗen anndi haa ka iwtirɓe ɓaawo ɓen ɗon ɓen kadi, haa no ɓen ɗon kadi yurmirtenoo. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ko ko wi'etee yurmeende, wakkiloɗen gollitiren ɗum, wakkiloɗen, etoɗen, hara ɓeynguure men nden kañum kadi nde waaway gollitirde ko ko wi'etee yurmeende. Neɗɗo on, si o wonii mo yurmataake, o kontete ko o neɗɗo bonɗo, o kontete ko o yooruɗo ɓernde. Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe kontaynoo yoorugol ɓernde ko jeyaa ɗum e malkiseede. Haray wattanen yila, musidɓe julɓe tedduɓe, wata en jaɓu ɓerɗe men ɗen yoora, wata en jaɓu wonde en yurmataake. Haray non, si neɗɗo on no yurmeede hoore makko, o fuɗɗoray taho no o etorta, no o faamira diina makko kan. Kala ko yi'uɗen ɗoo e ngurndan ɗan, si diina kan faamaaki, haray waawataa marsude. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, wattanen yila faamen, neɗɗo on, si himo faalaa yurminde hoore makko, o janngay diina makko kan, o faama. O gollitira kadi ko o janngi kon, o eɓɓana hara ka ɓeynguure makko kañum kadi, o waaway yurminde ɓeynguure makko nden. Ko honno on tigi yurminirta ɓeynguure mun nden? o etoo taho, o suɓana ɓeynguure makko nden neeneejo kelɗuɗo, neeneejo yurmeteeɗo, e junngo isiraaɓe yurmeteeɓe, haray kanko kadi e nder ngurndan makko ɗan, o waaway gollitirde yurmegol ngol ka ɓeynguure makko. Si ɓeyngu makko wonii yurmeteeɗo, kanko kadi o wonii yurmeteeɗo, isiraaɓe makko ɓen ko yurmeteeɓe, mawɓe makko ɓen ko yurmeteeɓe, haray ɓee ɗoo on ɓe yurmataa ka ngurndan ɗoo, haray ɓe yurmoytaa kañun kadi ñande tigi tigi on yurminoyte, ɓen yoɓoyte yurmeende moƴƴere, haray nden ñande kamɓe kadi ko e moƴƴere nden ɓe wonoyta. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, gollitiren ndee yurmeende. Allahu subhanahu wa ta'ala on, o hollii en ɗun ka deftere makko, nokkeeli ɗuuɗuɗi, yo en wakkilo wonen yurmeteeɓe. Haray no neɗɗo on yurminirta ɓeynguure mun nden, o fuɗɗoto tawo yurmingol ɓiɓɓe makko ɓen, telemma ka ne'ugol ɓe needi diina. Si a ne'iraali ɓiɓɓe maa ɓen needi diina, haray ɓee ɗoo on a yurmaaka ɓe few. Yurmegol ngol telemma ka ɓeynguure, wonaa fii tun yo a ñammin, wonaa fii tun yo a holtin, ɗun ɗon kadi ko jeyaa ɗun e moƴƴereeji ɗin, kono eto ɓee ɗoo faama diina, eto ɓee gollitira diina kan, haray tigi tigi on a wonii neɗɗo yurmeteeɗo ɓeynguure maa nden. Kono si tawii ɓiɓɓe ɓen ne'aaki needi diina, a etaaki ɓe huli Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on, hara ko an tun ɓe hulata, haray tigi tigi on moƴƴere waɗaali ka galle. Wattanen yila, hara ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on ɓe hulata, hara naa si a arii tun, ɓe accita ko ɓe jokkunoo kon. Si a yahii, ɓe jokkitoo ko ɓe jokkunoo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, etoɗen, yurminiren ɓiɓɓe men ɓen ne'ugol ɓe, ne'iren ɓe needi moƴƴiri. Hiɗen anndi hannde ko wonaa e nafitoreede ko honno ne'iiɓe ɓen. Neɗɗo kan si o ne'aaki, haray o wonay ko o sonjoowo ka o woni woo ka o woni, haray o waawataa yurminde ɓe o wondi ɓen. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, annden ka diina meɗen, Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o nuliraaka sinaa yurmegol en. Diina Lislaamu kan ariraali sonjugol en, haray wattanen yila no faamiren diina kan, wattanen yila no yurmondirren hakkunde men. Si feƴƴii ka yurmegol ɓiɓɓe ɓen, on tigi aroya kadi ka kawtal, hara a yurminay kawtal ngal, telemma ka wallugol ɓe, telemma ka depansangol ɓe, telemma ka ittangol ɓe anndeeji, telemma ka yurmingol ɓe, e si ɓe heɓii lorra, hara a ittanay ɓe lorra on, maa si ɓe heɓii tanaa, hara a ittanay ɓe tanaa on, haray tigi tigi on a wonii yurmeteeɗo kawtal maa. Si feƴƴii ɗon, si arii ka gollideteeɓe, ɓen ɗon kadi ko a yurme ɓe. Ko honno neɗɗo yurmirtee gollideteeɓe makko? Ko yo o nunɗu, ko yo o feewu, ko yo o moƴƴu, wonaa yo o wonu fenoowo, wonaa yo o wonu janfotooɗo, wonaa yo o wonu wujjoowo, wonaa yo o wonu jattoowo. Si tawii tigi tigi on wonaa Alla wonɗaa e hulude ko perdi e nder ko wonduɗaa e yimɓe ɓen kon, haray tigi tigi on, an on a wonaali neɗɗo moƴƴo, a wonaali neɗɗo yurmeteeɗo. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen yila faamen, haray neɗɗo on, si o yurminii ɓeynguure makko nden, o yurminii kawtal makko ngal, o yurminii gollideteeɓe makko ɓen, yo o wattu ɗon kadi yurmingol kala mo o yi'i. Haray wattanen yila e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray non no tawa e tagudi men ndin yurmingol. Wattanen yila, si en haynike ɗoo jooni, boobo no yana, hara hiɗen waawi teɓɓitaade mo, ko pellet en wakkiloto teɓɓitoɗen mo. Ko honɗum addata ɗum? Ko sabu ko tagidaɗen e yurmeende kon. Ko si tawii neɗɗo on o wonii neɗɗo bonɗo, o wonii neɗɗo yooruɗo ɓernde, ko on tuma yurmeende nden iwata e makko. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen yila wonen yurmeteeɓe, wonen yurminayɓe yimɓe ɓen. Ɗum ɗoo non, wi'aaka yo a yurmin musiɓɓe maa ɓen tun, wi'aaka yo a yurmin julɓe ɓen tun, ko hay heeferɓe ɓen ko yo en yurmin ɓe. Si en ndaari ko fuɗɗorɗoɗen kon naanen, ko adiɗen yewtude ko bismillahir rahmanir rahim. Si en ndaari ko bismillahir rahmanir rahim on firi kon, en taway piiji buy no mooɓii nder ɗon. en annday ɗon wonndema Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on ko o yurminoowo julɗo e keefeero ka aduna ɗoo. Kono non ko o yurminoyoowo julɓe ɓen tun ka laakara. Haray yo Allaahu on okku en yurmeende makko nden gaawoo toowoo. Haray non yanñen yurmeende nden, wota en wi'u enen ko julɓe ɓen tun yurmeteɗen, en yurmataake heeferɓe ɓen. No woodi façon no julɓe ɓen yurminirtee, no woodi façon no heeferɓe ɓen yurminirtee. Wakkiloɗen yurminen heeferɓe ɓen kañun kadi. Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on holli en ɗun. Si tawno wanaano non nun, harayno ko enen tun ñaamaynoo ɗoo yara. Kono on tinii kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, ka aduna ɗoo himo ñamminde en, himo ñamminde ɓe, himo wallude en, himo wallude ɓe, himo waɗande en, himo waɗande ɓe, himo newnani en, himo newnani ɓe. Haray enen kadi wakkiloɗen yurminen ɓe. Haray ɗun ɗon no jeyaa e ko timminta yurmeende nden kon. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, faamen wonndema yurmeende Alla nden ko yaajunde, yurmeende Alla nden ko huuɓitunde jamaa makko on. Haray non, kala jaɓuɗo sori e nder yurmeende nden ɗon, o waaway heɓude nafoore. Kala non mo jaɓaali sorude ɗon, haray toujours ko lorra woodani mo. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on, o daalanii en: "Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khayrur rahimin." Haray honno kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on, o hollii en yo en yurme, kanko on doo ko o ɓurɗo moƴƴude e yurmeteeɓe. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, nde tawde yurmeende nden ko ko waawata en wallitaade, wakkiloɗen gollitiren ɗun ɗoo, wata en jaɓu wonde ko en yooruɓe ɓernde, wata en jaɓu wonde ko en ñirɓinotooɓe ka woni woo ka woni. Hiɗen anndi Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe yamiri en yo en moosan musiɓɓe men ɓen, ɗun ko sadaqa, ɗun haray ko sadaka e sadakaaji. Hiɗen geli si hiɗa fottude e yimɓe ɗiɗo, moosanɗo ma on e mo moosanaali ma on, pellet, si hiɗa mari haaju e ɓee ɗoo ɗiɗo, ko moosanɗo ma on tuggataa konngol. Mo moosanaali ma on, haray on ɗon toujours hiɗa huli mo. Ko ɗun waɗi si Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, kamɓe on hiɓe konti, wa qaswatul qalbi min saqa'i. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laatike Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ya'uddu qaswatal qalbi min as-saqa'i. Kamɓe hiɓe konti yoorugol ɓernde ko jeyaa ɗun e malki seede. Haray non ko en faalaaɓe malal, wonaa en faalaaɓe malki seede. Wattanen yila no malireɗen, wattanen yila no daɗiren, wata en jaɓu ronkude yurminde jamaa on. Haray non en jiɓaaki ko honɗun wi'etee yurmeende, wattanen yila e ɗun, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si en ndaarii wano ɓee sahaabaaɓe, salafu saalih, ɓen kamɓe hiɓe wondunoo e yurmeende tiiɗunde, hiɓe wondunoo e yurmeende moƴƴa non. Haray wano hikkiiɓe ɗon ɓen kadi taabi'iinankooɓe ɓen, hiɗen anndi wano si en ndaarii e piide misal, wano Abdullaahi bun Adham, hiɗen anndi haa ka o yurmetenoo ɗon, hiɗen anndi o tawno woɓɓe goo no piyude goɗɗo, o yurmaa mo. Ɗun woni sabu o yalti leydi ka o wonnoo ɗon, sabu ñakko ko ɓe ñakkiniri mo, tellement ko o ruuɗii e aduna. Ɗun ɗoo fow ko hollugol en wondema hikkinooɓe yeeso ɓen, kamɓe hiɓe yurmetenoo. Si en feƴƴii ɗon, en arii ka karamokooɓe men ɓen gaanin ga, en taway ɓee karamokooɓe men kadi, ɓen kañun kadi ko yurmeteeɓe. Haray wattane yila no gollitiren yurmeende nden hakkundeeji meɗen. Si tawii non en waɗaali ɗun, haray doo wanaa e Nelaaɗo men on tippuɗen. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray nde hiɗen yewta fii yurmeende, wanaa kadi yo en faamu neɗɗo on ko maa o yurmina hay bonɗo on. Bonɗo on hollataake ko o bonɗo, o woye. Neɗɗo bonɗo on ko maa o hollee ko o bonɗo, fii no luttuɓe ɓen kañun kadi yurminiree, si naa ɗun hiɓe waawi yurmude sabu makko, sabu bonɗo on. Haray ko ɗun waɗi honno hiddiiji ɗin ka lislaam, si Alla newnanii en no ɗi aplikiree, ko ɗon anndeten ko ngurndan ɗan moƴƴi kon. Kono si hiddiiji ɗin aplikaaka, haray tigi tigi on yurmeende nden, haray nde waawataa hettude tigi tigi golle mayre on tigiri. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala on o daalani en, "Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum." Ko sabu yurmeende Allah nden waɗi si hiɗa newaniiɓe. "Walaw kunta fazzan khalizal qalbi lam faddu min hawlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." Ɗum ɗo kaka Suratul Ali Imran woni. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗe aayeeje ɗo, ɗe holli en wondema tigi tigi on Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko o wonno ko o yaafotooɗo, o yamiraama yo o yaafo, o yamiraama yo o insino. Si tawno o wonno ko o yooruɗe ɓernde, harayno ɓe saakitotono takko makko. O yoorugol ɓerɗe ɗuyten ɗum, o sattingol piiji ɗuyten ɗum, o lorrugol yimɓe ɓe wonduɗen ɓen ɗuyten ɗum. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en jaɓu lorrude, wata en jaɓu sonjude, wata en jaɓu tampinde, wata en jaɓu ronkude kadi wattande yila e mo tampinnoɗen. Wattane yila e ɗum ɗo moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si a anndi hiɗa tampinno goɗɗo, hiɗa lorruno goɗɗo, hiɗa joganino goɗɗo, accu etoɗaa regilon ga, ko regilgol ngol ga ɓuri moƴƴude. Haray si regilaama ga, haray ɗum ɗo woni ko regilana ma ko moƴƴi. Sinaa ɗum, haray neɗɗo on no habbi regiloyeede regilande hulɓiniinde. Yo Allaahu on dandu en ɗum. Yo Allaahu on dandu en maydude e haqqe goɗɗo. Yo o newnan en totten haqqeeji men ɗin si o ƴettita en. Haray wattane yilay ɗum moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haqqeeji ɗin ko totteteeɗi, reenoɗen e majji, wattane yila e majji. Haray ko ɗum ɗo woni ko nafata, ko ɗum ɗo woni ko wallitoto. Si wanaa ɗum, neɗɗo on o sikkay himo gañi, kono haray himo jooɗii e hoore perdi. Reenoɗen e ɗum, wattanen yila e ɗum, surtout telemma ka ɗaɓɓereeji meɗen. Etoɗen janngen fii ngeygu ngun si yeeyen, etoɗen janngen fii kala ko golleten si gollen. Ko ɗum ɗon woni ko nafata en, ko ɗum woni ko wallata en. Si wanaa ɗum, haray en ukkay hoore meɗen ko hara ka kara han ƴawirten. Wattanen yila e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray si tawii ko an waɗi goɗɗo, anndu ɗum ɗo no fawi ma. Si ko ɓeynguure maa nden kadi waɗi goɗɗo, anndu ɗum kadi no e hoore maaɗa. Si tawii honno a etike, a regili, haray ko ɗum ɓurma moƴƴande. Kono ndaaree ko feƴƴata hakkundeeji meɗen. Goɗɗo no waawi yeetaade goɗɗo, ko ko waɗuɗaa mi ɗo, mi accataa ɗum ɗo haa yeeso Allah. Tawa ɗum maapinaa woolanaaɗo ɗum on. Ɗum no haani mo maapinde si tawii ko marɗo faamu. Ɗum no haani mo maapinde si himo mari hakkil. Ɗum no haani mo maapinde si himo annditude ka o woni e yahude ton. Haray wattane yila moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en jaɓu wedditaade e ɗii haqqeeji, wata en jaɓu wedditaade e ɗii haqqeeji. Haray neɗɗo on, si tawii o wuuri e hoore himo daɗi lorra yimɓe ɓen, himo daɗi kadi lorrugol jamaa on, haray oo ɗoo on o wonii neɗɗo malaaɗo. Haray ko ɗum ɗon woni ko wi'eten kon, haray neɗɗo on o gollitirii yurmeende nden. Haray non, si en gollitiraali doo nde yurmeende, kala mo gollitiraali yurmeende nden, o yurmoyay ñande yurminɓe ɓen yurminoyte, ɓe yoɓee golle moƴƴe. Kanko haray wanaa golle moƴƴe o habbii, kanko on haray ko golle bonɗe o habbii. Haray non, hiɗen toroo Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on, yo jaɓan en dewe men ɗen, yo newnan en kadi ko heddii kon waɗiren sabu makko. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. عباد الله، قد أمر الإسلام بالتراحم العام. فعن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة منكم إلا رحيم. Haray Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakani en o hadis ɗo. Haray non ko adii kon taw mi honno en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en seedike ɓural ko Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓuri kon. En torike mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, yo ɓeydan mo moƴƴereeji ɗin, yo ɓeydan kadi sahaabaaɓe makko ɓen moƴƴereeji makko ɗin. Haray yo okkoren enen kadi nafoore ko nafata en ka aduna men ɗo, o newnana en kañum kadi ko moƴƴani en ka honno ka aduna men wo e ka laakara men wo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakani en wondema haray do naatataa aljanna si hinaa on neɗɗo wonɗo ko o yurmeteeɗo. Haray ɗo yaka seede meɗen, wattanen yila, wakkiloɗen wonen yurmeteeɓe, yurminen jamaa on, yurminen jamaa on, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si feƴƴii ka yurminten jamaa on ɗon, yurminen hay mummunteeji ɗin, yurminen hay ko wonduɗen woo ko wonduɗen, etoɗen ɗum ɗon kañum kadi, annda an on ka yurmeteeɗo. Hiɗen anndi, hiɗen anndi qissa feƴƴunooɗo on fii ka ñaariiru. Hiɗen anndi kadi qissa feƴƴunooɗo on fii ka bareeru. Si en tinii goɗɗo lettiraama fii ɗum ɗon, goɗɗo kañum kadi heɓii baraaji fii ɗum ɗon, haray toujours ko en faamu dow wondema anngal yurmegol ngol sabimbinay lette. Anngal yurmegol ngol koko sabimbinta lette. Haray wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray faamen wondema Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakani en fii nde yurmeende kadi. Qaalu, ɓe wi'i, "Ya Rasulallah," ɓay non ɓe maaki wondema haray naatataa aljanna sinaa on neɗɗo yurmeteeɗo. Honno wonɓe ɗon ɓen jaabi, "Ya Rasulallahi, ko an yo Nelaaɗo Allah, kulluna rahimun, menen ɗo fow ko men yurmeteeɓe." Qaala, Nelaaɗo on maaki, "Laysa rahmatun ahadikum nafsahu wa ahlu baytihi hatta yarhama annas." Wanaa ko neɗɗo on yurmetee hoore mum kon tun, maa o yurmee ɓeynguure makko nden tun. Wanaa ɗum ɗon woni ko wi'etee yurmeende. Haray ɗum ɗon ko yurmeende kontetee, kono non himo ɗaɓɓiraa yo o ɓeydu haa o waawa yurmeede yimɓe ɓen fow. Haa o waawa yurmeede yimɓe ɓen fow. Haray non ɓay ko en julaaɓe, ko en wonɓe e julaade, artiren ndee yurmeende kañum kadi ka julayaagal meeɗen, hakkunde me'en e kiliyanɓe men ɓen, hakkunde me'en e kiliyanɓe men ɓen. Wattanen yila ɗon kadi moƴƴa. Haray kadi no haani wattande yila joomiraaɓe pilaasiiji ɗin kadi, ɓen kadi yo watta yila, ɓe yurmina ɓe ɓe werni ɓen. Haray ɗum kadi no jeyaa e moƴƴere. Wattanen kadi yila e ɗum. No woodi ɗoo perduɓe marchandise mum few, sabu yoɓugol maɓɓe avance duuɓi, ka ɓe woni ɗon hara ɓe waawataa yoɓude, hara ko ɓe sakkitorta ko dogugol. Ɗum ɗoo wanaa ko jeyaa e yurmeende. Haray yurminen ɓe wernuɗen ɓen, wano anndirɗen non no woodi woɓɓe yurminɓe ɓe ɓe werni ɓen. Ɗum kadi haray wata en sikku ko fow woni alaa e yurminde. No woodi buy yurminɓe, kono non no woodi buy kadi ɓe alaa e yurminde. Haray yurminen jamaa on, wattanen yila, telen ma ka coggeeli, telen ma ka priiji, telen ma ka werdeeji, telen ma ka nokkuureeji, telen ma ka wonundeeji. Haray wattanen yila e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hiɗen anndi nokkeeli goo wonay ɓen joom mum no yurmini jamaa on, haa si goɗɗo goo heddike, on ɗon o sattinana jamaa on, o sattinana wonɓe ɗon ɓen, hikkiiɗo ɗon on kadi sattina, hikkiiɗo ɗon on kadi sattina, hikkiiɗo ɗon on kadi sattina. Ɗum ɗoo fow ko honto woni e yaltoyde kaka wonɗo ɗon on? Haray wattanen yila e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, etoɗen yurminen jamaa on e baŋŋeeji ɗin fow, e golleeji ɗin fow, e alhaaliiji ɗin fow, e nokkuuli ɗin fow, yo taw hara ko en yurmeteeɓe. Haray ko ɗum woni ko nafata en, ko ɗum woni ko wallitotoo en. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, nde hiɗen yewta fii yurmeende, hiɗen haani taho faamude neɗɗo si tawii wujji, si sariya lislaamu on ñaawii ko e junngo makko ngon taƴe, wi'ugol ngoo ɗoo wata taƴe fii yurmingol mo, haray tigi tigi on wanaa nde yurmeende ɗo wonɗen e yewtude fii mum. Ko ya'a yurmin ɓe oo ɗoo lorri ɓen. Ngoo junngo oo ɗoo si taƴaama, ɗum pibliyaama ka mediyaaji, ɗum gollitiraama, jamaa on anndii, Oɗo tigi tigi on ko ɗum ɗo woni ko o waɗi, ko ɗum woni ko sabu jungo makko ngon taƴa, haray tigi tigi on ɗuuɗuɓe daɗay ngo sengo ɗo. Ko wano non kadi ka hiddiji ka warugol. Si goɗɗo wari ɗo joni, o wartama, haray tigi tigi on wi'ataake yo oɗo yurmine fii wata o ware. Haray hiɗon geli karamokoɓe men ɓen e nde yontere feƴƴunonde ɓe addani en misal seede gollitirgol Alqur'ana on hino moƴƴi. Woɓɓe goo wonno e nokkuure, kamɓe ɓe alaa e gollitirde sari'a on ka maɓɓe ton. Haray kamɓe si tawi goɗɗo wari o wartataake, kono warngo ngon no ɗuuɗi ka maɓɓe, moƴƴa. Ɓe yahi e nokkeeli goo ka sari'a l'islam on gollitirte ton. Ɓe inni ɓeya tigi tigi on onon on yurmataake. Ndaare hiɗon wara o ɗo, fii kala himo wari. Ɓeya wi, "Awa jooni ɓay ko ni maatirɗon, jooni ndaaren, ene, menen ka amen ga, accee men yaha men holloya on, embere ko wara kon e nder hitaande, hara ko warɗo warta." Ɓe ndaaroy tawi hitaande nden fow ko ɗiɗo pet waɗana ɗum ɗon. Kamɓe non ka maɓɓe ka ɓe iwi ton, tawi sowno wo sowno no wari ndireede, sowno wo sowno no wari ndireede. Après ɓe tawi ɓe jonnitiiɓe eɗa goonga, haray wakkiloɗen, etoɗen gollitiren Alqur'aanaare men ɗen. Si tawi en gollitiri Alqur'aana on, ngurdam men ɗam moƴƴay, ngurdam men ɗam labete, haray ko ɗum ɗon woni ko nafata en. Ko ɗum waɗi si Allahu subhanahu wa ta'ala on, o daalani en ka Alqur'aana makko, ka Suratul Bagara, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaykumul qisas fil qatla, al hurru bil hurr, wal abdu bil abd, wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, fattiba'un bil ma'ruf, wa ada'u ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahmah." Haa ka aya on lanni ɗon wano anndirɗen non, haray wattane yila. Si en ndaari o aya ɗo, en taway tigi tigi on ka o ɗo gollitira wo, yurmende nden tabitay. Mo wari, yo ware. Mo barmini, yo o barmine. Mo letti goɗɗo, kanko kadi yo o lette. Haray ɗum ɗo wona criminalité, wona hollugol criminel yaagal. Haray wattane yila e ɗum. Ayɓe men ɓen, ko ɗum ɗo ɓe woni en e ɗaynirde. Ɓe ƴetta suguɗe e aayeeje, ɓe wi'a tigi tigi on Islaamu on no wondi e anngal yurmeende. O woye, Lislaamu on ko ɗum wondi e yurmeende. Lislaamu on ko ariri, ko fii yo jamaa on fow mo kala e maɓɓe yo hettu geɓal mum ngal. Ko ɗum waɗi Lislaamu on. Ko ɗum waɗi si Allahu subhanahu wa ta'ala on, o daalani en e o aya mo jannguɗen naanen, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Si en ndaari o aya, en taway o aya no haani ka tasko ɗemmo, na haani ka wattanen yila e makko, kala ko golleten, etoɗen ɗum ɗo wonana en sabu no yurmen nden tabitira. Haray hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala on yo o newnan en no gollitirren o sariya Islam. Ko si sariya l'Islam on o gollitirama tun, jama on wona e jam. Fewndo nelaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sariya l'Islam on gollitirano. On tuma ɓe wonno e jam, ɓay feƴƴi e maɓɓe, hikkiɓe ɗon ɓen kadi tokkiti ɗon, toujours ɓe woni e jam. Hikkiɓe ɗon ɓen kañum kadi tokki e ɗum ɗon, toujours ɓe woni e jam. Haray enen kadi wattane yila gollitiren o sariya Islam, wattane yila gollitiren o sariya l'Islam. Si tawi woni jama on jaɓaali gollitirde, an gollitir. Ɓayru si tawi saare nden fof nafike a nafaaki, a waalodata e jam. Haray yo concerne hoore ma no gollitirra sariya on, e no ɓeygure ma nden gollitira sariya on. Ɓayru hiɗen andi ko a ayninaaɗo ɓeygure ma nden. Hiɗen andi Allahu subhanahu wa ta'ala ngo daalani en, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Wata en yejjitu kadi wano suɓuɗen aayeeje, wattane yila e nde ɓeygure meɗen, wakkiloɗen no nde ɓeygure men ne'ire, nde ne'o needi diina, si wona ɗum haray moƴƴanayi. Haray non, ko ne'etee kon fow, ko ɓuri mettude ne'ude, ko banii Aadama ɓuri mettude ne'ude. Si ko leggal, hino weli ne'ude telemma ka banii Aadama on woni ɗon. Haray si tawii kañum kadi ko kullu, hikun weli ne'ude, kono ibnu Aadama on no metti ne'ude. Haray non, si a heɓii ɓeynguure, a ne'aali ndee ɓeynguure maa ɗoo, haray wata wi'u hiɗa e jam, wata wi'u kañum kadi hiɗa acci jam, wata wi'u kañum kadi a wonoyay e jam, wata wi'u haray a accaali ko bonnanta yimɓe ɓen jam maɓɓe on. Haray ko pellet, a accii ko bonnata jam jamaa on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, etoɗen no ɓeynguure men nden ne'iree. Neɗɗo non, si o ne'ay, ko maa o wona ne'iiɗo. Karamokooɓe maaki, mo alaa huunde, o waawataa nde jonnude. Ko si tawii hiɗa ne'ii, ɗaɓɓoyaa ne'iiɗo addaa. Heɓon ɓeynguure nden kañum kadi nde wona ne'iinde. Ne'ugol fayɓe ɓen wanaa piyugol ngol tun, wanaa ɗalugol ngol tun, wanaa ñaaɗugol ngol tun. Karamokooɓe tarbiya ɓen ɓe maaki, ɓe ndaarii ɓe tawi wondema ko multugol ngol ɓurata ne'ude edii piyugol ñaaɗa ngol. Haray wattanen yila, multen ɓeynguure men nden, wowtondiren e maɓɓe. Hara ko ko wi'uɗen ɗoo, ndee yurmeende ɗoo, hara ɓe waaway gollitirde ɗum ɗoo. Kono si tawii ɓe ne'aaki, hiɗen reeni hannde ka aduna men on fewndii e ko sonjoduɗen e anngal needi. Wattanen yila e ɗum, wattanen yila e ɗum. Haray si en ndaarii oo aaya mo wi'uɗen ɗoo jooni, "Qu anfusakum wa ahlikum naara", dandee hoore mon, dandon ɓeynguure mon nden yiite. En waawataa dandude ɓeynguure men nden yiite, en ne'iraali nde needi diina. Ko si ɓeynguure nden ne'ike needi diina, si nde waawa wonde e place daɗugol, place no nde daɗira, e place no nde dandira, haray wattanen yila moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe, faamen Allahu subhanahu wa ta'ala on, o halfinii en ndee ɓeynguure men. Ne'oowo no haani wonde hara ko jannguɗo. Ne'oowo no haani wonde hara ko rerɗuɗo. Ne'oowo no haani wonde hara ko feewuɗo. Si tawii wonii hiɗa feewi, a waaway fewnude. Kono si a feewaa, a waawataa fewnude few. Si a ne'aaki, a ne'ataa. Haray wattanen yila e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Etoɗen yurminiren ndee ɓeynguure me'en ne'ugol nde. Etoɗen kadi ne'en ruuhuuji maɓɓe ɗin, hara en ne'aali wonkii kin tun. Si en ne'ii wonkii kin tun, en ne'aali ruuhuuji maɓɓe ɗin, ɓe waawataa nafude few. Ɓe nafataa en, ɓe nafataa mo meɗen, ɓe nafataa en ñande iwoyɗen ɗoo. Foti hara si tawii a feƴƴinii, hara ko ɓee ɓiɓɓe maa ɗoo du'anto maa, hara ko ɓee ɗoo lontoto maa, ko ɓee ɗoo wallitoto maa e ko jokkunoɗaa kon. Kono si ɗum mankii, haray hino hulɓinii, wattane yila moƴƴa, yo Allaahu on newnan en timminen ɗum, hara en mankinaali ɗum. Haray neɗɗo ne'oowo on, ko yo o wakkilo, o wona hara ko jogiiɗo cemmbe. Si on tigi alaa cemmbe, o alaa ƴoyre, marsataa. Hannde, jamaanu ngun hannde e jamaanu ngun ɓaawo ɗoo hino serti sertalle woɗɗuɗe. Ɓaawo ɗoo, hari ko ko feƴƴata ka wonɗaa kon tun humpitotoɗaa. Kono a waawataa humpitaade ko feƴƴaynoo nokku goo. Kono hannde aduna on fow jogondirii, piiji ɗin ɗi wonii gootun. Ko honɗun faalaɗen rentinde? Ko yen wattay yila e hoore meɗen telemma ka internetji. Wattanen yila kadi e ɓeynguure nden telemma ka internetji. Hannde internet on, no wonde sabu needi ndin bona. Si needi ndin bonii, yurmeende nden waawataake gollitireede. Hutuba men on ko yewti en ko fii yurmeende. Haray wattanen yila e ɗum moƴƴa. Ko harmi kon no harmi. Woni ka ka tele woo, woni ka ka telefon woo, woni ka woni woo, ka woni ko harmi kon hino harmi. Debbo janano on hino harman ma ndaarugol yeeso makko ngon ka Facebook maa. Hino harmi ndaarugol mo ka YouTube maa. Hino harmi ndaarugol mo ka WhatsApp maa. Wattane yila e ɗum ɗoo moƴƴa. Hannde mo yi'uɗen woo no yi'uɗen. Si wanaa ka Facebook, ka ka Twitter, ka ka Messenger, e ɗum ɗoo, e ɗum ɗoo. Si en wattanaali yila, internet on bonnanay en neediiji men ɗin. Ko internet honto jokketen heɓen needi? Wano ka laawol kisal, wattane yila e muuɗum. Wano ka Islaam wee, ɗum ko at-tariqatul islamiyya. Ɓee ɗoo, si on naati e ɓee ɗoo, ɓe hollay on siteji ɗi jokkon hara on heɓay nafoore. Wano Al-Haramayni Sarifayni, si on winndii ɗum ɗon ka internet mooɗon, on jokkirii non, on jokkirii non, hannde no ɗuuɗi ka internet ka nafoore heɓotoo, wano woniri non no ɗuuɗiri ton kadi ka majjere waawata wonude. Haray yo Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on fewnu en, o fewnana en ɓeynguureeji men ɗin, o arsika en wonen yurmeteeɓe, yurminayɓe jamaa mun on, yurminayɓe kala ka on tigi woni, o yurmina ɓe o haani yurminde ɓe. Yo Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on jaɓan en dewe men ɗen. Yo o newnan en kadi ko heddii kon waɗiren sabu makko. Yo o moƴƴinan en fiyakuuji men ɗin. Yo o yaafano en ardiiɓe men ɓen. Yo o okkor en kala ko nafata en aduna e laakhira. O danda en kala ko lorrata en aduna e laakhira. Yo o moƴƴinan en ɓeynguureeji men ɗin. Yo o moƴƴinan en kawtal men ngal. Yo o moƴƴinan en ka woni woo ka woni e alhaaliiji men ɗin fow. Yo o dandu en kala boneeji yiilotooɗi ɗin hakkunde leydi e kammu. O danda en boneeji ɗin kadi ka darngal. O okkoroya en ton moƴƴereeji ɗin. Kala e men marɗo annde, yo Allah on ittan mo annde makko nden. Kala e men marɗo ko nafata ɗum aduna e laakhira, yo Allah on ɓeydan mo. Yo Allahu on ɓeydan mo. Yo Allahu on fewnu en, o fewnana en hooreeɓe men ɓen. O moƴƴina en, o moƴƴinana en hooreeɓe men ɓen. O moƴƴina en, o moƴƴinana en ɓeynguureeji men ɗin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.